assalamu aleykum bandiraɓe hettinkoɓe yeɓenkoɓe ayaw pindi tv bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañta e kala saaha huccide moon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka talata hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode seeɗenɓe men jettaki e lawol gotol calminama e juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e sénégal e aduna o foof no subaka fo wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam kono kadi wiɗon yon jokku wadde abonné e pindi tv télé leñol ɗum noon ko artude tan hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe eko ɓuuri tengtude e jaydeli ɗi o Papa Oumar Sakho kanko woni président mo conseil constitutionnel konguɗi makko nane nder jaydeli ɗi kono goɗɗum banggue dawrugol nane nder jaydeli ɗi woni tan ko liste mo Yewwi Askan Wi riwta woni liste national o ɗum ɗon ne nane nder jaydeli ɗi ma en gar kadi hay goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa nane nder duumi e nder jaydeli meɗen e oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en mbatta sona udditirde jayde gendire le soleil e oɗo subaka hande arti tan koye konngudi Papa Oumar Sakho on woni noon gardiɗo conseil constitutionnel wiyeteɓe sage uji jeeɗiɗi ɓeɗon kanko noon o ari tan ha joni e caɗele ganduɗa aɓe keeɓi hebde ɗum e liggey mabɓe kono wi noon ko caɗele ɗe muusi fo haɗataɓe tinnude koyɗe mabɓe no hannirta ni ɓe gaari kadi banggal gongal ko wiide tan kala ko ganduɗa ina woni ko foti rewnede lawol kamɓe ɓe ndewnata koye lawol kono kadi goto foof yo andu lawol leydi muɗum kadi fawo dow hen ɗum ɗon ne wona ko tan webnata liggey mabɓe ɗum woni konngudi makko e nder jayde gendire le soleil ha joni ɓe garti tan e inauguration woni udditirde bato mawɗo bato safrirde woni hôpital ɗum ɗon noon ni wiye tan navire hôpital global merci ɗum noon woni ko ganduɗa gardiɗo leydi ndi udditi ɗum hanki garen e jayde quotidien le quotidien ɓe gaari ɓe mbi Yewwi out ɗum noon woni Yewwi Askan Wi tan jogorani jeeyede e sungoli dañoɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗe gonɗen ɗe ɗum noon woni ko ganduɗa tan ɓe darima kamɓe Yewwi Askan Wi gam wiide aljuma aɓe jiiɗi ko tolni temedde yimɓe ko temedde ujunere yimɓe jalta taliji ɗi gara tan nottoɓe manifestation mo ɓe jogori wadde o garen e jayde l'observateur kañum noon ari tan ko ha joni hollidde en gardiɗo leydi ndi wiide tan oɗo saaha kay o darima tigui e unité union e ɓen ko ganduɗa kañum woni union africaine gam tan ɓe gona gotum kono kadi kamɓe ɓeɗon walla nguɗon goomu kay wona ko ganduɗa hande ma nane ɗo woɗɗi ɗum woni konngudi makko kanko gardiɗo leydi ndi garen ha joni tan e ko kewi ko walla mbiyen Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yakar goto fo won liste walla banggue muɗum mo ganduɗa riwtama ɗum tan ko DG waɗi ɗum kamɓe noon ɓe dartima tan gam wiɗema ɓe mbatta recours goɗɗum ko kewi e leydi ndi ɓe mbi kay kamɓe won joguiɓe kalis ɓe ganduɗa ina kollita sukaɓeɓe ko wayno mariage uji ɗi ganduɗa hande ina wawi tan nawdeɓe walla wiide ina tan nawa koyɗi mabɓe ɗo ganduɗa yettaki ɗon te ɓe garti kadi e wiide tan ɓe mbaɗi losko yanno e baban galleji ɗi ganduɗa ko rewɓe tan kaɓɓi yette ɓoggi e kine mumen ana pooɗa ɗum noon woni losko ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum tan koye jayde l'observateur garen ha joni e nder jayde besbi le jour ɗum noon kamɓe ɓe gaari tan ko wiide scénario dañɗo hakkude ɗum noon ko hakkude Benno Bokk Yakar woni tan ete liste Ousmane Sonko ha joni e liste o mo ganduɗa kanko woni Mimi Touré ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yette ɗiɗon liste uji goto fo wonko riwta hen ɓe mbi ko liste uji jeetati tan oɗo saaha ƴefta ɓe mbi noon hitande 2017 nde élection législative wayriti dañde ɓe mbi dañno ko liste uji capannayyi e jeeɗiɗi ɗum noon ƴewtidama tan ko différence mawɗo woni ɗo nete ɗum nani e nder jayde besbi le jour garen e jayde vox populi kañum ari tan ha joni ɓe mbi Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum ɓe mbi tan ko kamɓe maɓe daro yoftade kay saabu koɓe mbi aɓe mbaɗe ko ɓe jaɓata ɗum hay lawol gotol saabu hay ministre goto ala tan sañ darade wiide kañum yete oɗo liste yahat walla yahata kamɓe Yewwi Askan Wi noon ɓe mbi ɓe jaɓata provocation mana tan ko fawete e dow mabɓe ko ɓe jaɓata ɗum ɓe mbi liste suppléant ji mo Benno Bokk Yakar kañumne koko riwta ɗum noon woni ko ganduɗa oɗo saaha kanko Mimi Touré nami wonde jakede ɓe mbi troisiéme mandat
ko haala premier ministre ɗum noon woni ko ganduɗa eta mataw so législative ɓenni élection ji garoɗi ma gardiɗo leydi ndi wukkit hen. Garen ha joni tan hakkude jangguinoɓe ɓe saabu ne anda ɗeɗo balɗe ɓe gonno e grève hanki ɓe kuccittuno e Abdoulaye Daouda Diallo woni tan jagorde joguinde koppareje leydi meɗen. Kanko noon o darima tan gam wiide ko tan koko fewditte saabu ko wasde nanodirde tan dañi hen wasde nanodirde tan heddoto ha joni jayde enquête kamɓe noon ɓe gari tan eko kewi ko hakkude janggoɓe jangguinoɓe e laamu ngu. Ɓe mbi tan ɗeɗo balɗe grève aji ƴettiti saabi ɗum ko salaire aji mabɓe ɗi ganduɗa ɓe jiyani hen hay hunde ko dilli hen. Kanko Abdoulaye Daouda Diallo noon o ƴettiti gueɗe ɗe e juuɗe makko widemo tan wonko ganduɗa so kewi yoɓe jooɗo ɓe jewtida ɗum. Ɗum saabi hanke ɓe jitodiri ha kayitaji mabɓe ɓe signodiri e hakkude mabɓe. Ɗum noon woni tan ɓe duttito e nder classe uji ɗi mo ganduɗa kay oɗo saaha nana tan ɗo nani lawol woni oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa yete o wino tan ko colonel te o wana ɗum o rewi kadi gam tan neldude debbajo goto photoje ha fawa junggo. Ɗum nani nder jayde losko enquête. Garen e jayde libération ɓe gari tan e systéme mo ganduɗa oɗo saaha ina ƴewtidani heewi caɗele woni banggal tan hôpitaux ji ko kewe hôpital Mame Abdoul Aziz gonɗo toon to diwan mo Tivaouane noon hen tan ƴettete yeeru woni court circuit banggal courant e caɗele muɗum dañde. Ɗum ɗon noon ɓe mbi rapport mo dik yaltini hen caɗele kewɗe ɗe ganduɗa dañi saabu filuji ganduɗa ndewani lawol walla tiwoji ponnoɗi nannede nder nannaka e kadi matériel uji ganduɗa ne fonno sodede sodaka. Ɗum ɗon fo nde ɓe mbaɗi e ƴeew ko losko mabɓe ɓe jiiɗum hen kono kadi e disjoncteur uji ganduɗa ɗiɗi ɗi ganduɗa koko natti yaade koko boni. Ɗum ɗon ne woni tan caɗele ɗiɓe jii. Ɓe mbi noon DRH woppitama ruttima e koreji muɗum kanko directeur ressources humaines oɗon gonnoɗo e hôpital oɗon. Kono noon infirmiére uji ɗiɗi ɗi aɓe jokki fawede juuɗe saaɓe saaɓi ɗum ko kamɓe ɓeɗon ɗiɗo ɓe potano woppude sukaɓe saabu sukaɓe fotani woppede e tan ko juuti tawa ɓe jahani ƴewtoyede ko ɗum saabi ɓeɗon kay fawede junggo ha joni. Ɓe mbi liste titulaire mo Yewwi Askan Wi koko tan riwta kono suppléant ji Benno Bokk Yakar kañumne koko riwta. Ɓe mbi noon maɓe mbatta recours kadi to conseil constitutionnel. Garen ha joni jayde stade caftal ɓalli ko kañum tigui uddata damal e oɗo subaka talata hande. Ɓe gari noon e tan baroɗe nogas e joyo subtaɓe gam tan gara ena paaɗe ɗo e nder leydi meɗen. Ɗum ko janggo foti wonde. Ɓe mbi Sadio Mané kankone amone lawol hayso tawi ni toon to diwan mo Liverpool to amone tan koyɗe hollitdeɓe caggal woni équipe aji goɗɗi ganduɗa noon ina innite oɗo saaha. Ko wawi hen wonde fo kanko mo Aliou Cissé o darima tan wiide Boubacar Camara kay meeɗani wonde meeɗa jeeyede ɓe o suuɓi. Ɗum ɗon noon hande wadde ɗum ɗon wona tan ko ka moɓe poti yewtidde walla ko foti uddude koye mabɓe saabu wonɓe ganduɗa hande e banggal football sukaɓe hewɓe hande ɓe o nodditi te gari wadde noon haala Boubacar Camara kay wona ko ganduɗa ete hande ena uddi hoore makko walla ne foti uddude koye wone hen e yimɓe. Ɗum wonno komin gaddanone banggue gueɗe rendo ko ɓurno tengtude hen. Garen e banggal fait divers meɗen. Fait divers noon hande en mbatta sona nadde e jayde l'observateur saabu yiyama tan ko ganduɗa ɓe kaali hen woni yette ko heewi ko kewata e nder leydi ndi walla banggue yette resoɓe tan ƴetta koppareje kewɗe juppa hen ha yimɓe walla woɗɓe pawa hen hakkillaji mumen walla pawa hen guite mumen saabu hakkillaji potani. Hanke hande aɗa wawi darade mbiya neɗɗo o yette fondu yiddema walla yettinɗo yiddema kono neɗɗo fo e jikku muɗum neɗɗo fo kadi e jikkuji ganduɗa nane nder muɗum. Ko ɗum saabi saaha foof wonko ganduɗa ina kewa e nder leydi ndi ina ƴewtide hewɓe ni nana ñiiŋa mariage saabu hande joppa feɗendu ko mariage Pape Abdou Cissé e Marie Louise Diaw woni ko ganduɗa kewiɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni mariage kewɗo kalis juppaɗo kalis. Oɗon saaha tawi ko Sénégal ne woni tan e dey
national e liruji sappo e goho ɗi ganduɗa mbasi pittali mumen e ɗo e hôpital mo tan Mame Abdoul Aziz to Tiwawon. ɗum noon addi caɗele nder leydi ndi yimɓe gone mette gone wayde oɗon saaha woodi wonɓe e banggue mumen kamɓe e beelema mumen ɗum ɗon ne won ñingɓe ɗum e banggueji réseaux sociaux ji e ko way noon kono kopareji juppaɗe hende kadi ɗum ɗon ne woni ko ganduɗa kadi hande surti haala e won banggueji eɗo leydi ndi tolniɗo eɗo jamanu o tolniɗo oɗo saaha ko gonga ni neɗɗo sene resa ne wawi wadde ko ganduɗa ete woni mawninde saabu no wiyete ni cuddugu kam ko lawol gotol tan neɗɗo dañata ɗum e gurdam muɗum kono ko wawi hen wonde foof kam fonde ha fota saabu hakkillaji potani goto foof eɗo yirta ɗo saabu neɗɗo ina yiiya ko way noon ƴetta hakkille muɗum walla ɓerde muɗum fawa ɗum e ɗon ha heewa addande ɗum caɗele ƴewama ko yiiya e oɗo ɓiɗɗo gorko barɗo guel ɗo cukalel biyeteguel Kiné Gaye kanko Hasim Ba ina anda ko wiide ko kalis mo rendintuno gam tan yidde innoyde ɓiiko addi ɗeɗon caɗele hande so wiyama kewuji baɗi ni ina daña kadi ko way noon ne wawi ɓeydude caɗele banggal gongal ngal woni oɗo ɓiɗo kanko ko colonel ɗum ɗon ne nane nder jayde enquête ha joni o wi ko colonel o yi noon debbajo goto o wi tawi debbajo o ɓiyum ine udda o wi ɗum tan ɓiye debbo o ɓiye cokaɗo o mbeɗa wawi wadde feere hawa woppite komin colonel naggam mbeɗa andi ko yetta Sy tan walla yetta Diop saabu kamɓe kewi wadde ɗeɗon gueɗe kadi mbeɗa andi o haalnimo o wimo ko min colonel naggam mami wallite ha ɓiye yalta e ko way noon nde o yeehi ha ɓooyi o addi haalluji cahan hakkude makko e debbajo o komi jiɗɗoma e ko way noon nden noon oɗon debbajo mo min komi desaɗo nden o fuɗɗi fotde tarɗe makko e ko way noon amo nelda ɗum debbajo o ha tan ɗum addi kanko debbajo o rendini photo je tarde ɗeɗon e film uji ɗi beelani yiide ɗi o neldannomo foof debbajo o rendini ɗum noon nawi police waɗimo porté plainte ko nden o fawa junggo kay kanko ɓiɗɗo gorko ko oɗo ko wiɗe tan yo rente saabu hande wonɓe ganduɗa ina cuusi jawdi janandi somi wi jawdi janandi noon ma wot famɓe saabu debbo janano kam woppuɗon tan kono wonɓe ganduɗa ina cuusi ko way noon hande e réseaux sociaux ji ɗi ko wayno Facebook surtout ko wayno Facebook kamɓe sukaɓeɓe ɓe ƴetti guite mabɓe tan ɓe pawa soit e heccuɓeɓe soit e joguiɓe worɓe soit eɓe ganduɗa ɓeɗon ne mbawi ƴettude hunde ina hokkaɓe manam ɓe mbayano yeeyoɓe koye mabɓe ni ko ganduɗa ƴewtinteno koye rewɓe dartonoɓe ina wiye rewɓe jiiɗi ko kalis ko ɗum rewni ɗumen e oɗo gorko walla rewni ɗumen e tagui ɗumen wadde ɗum ɗon hande ko ɓuuri hen hewde ina wiye banggal gigolo e ko ene heewe sukaɓe worɓeɓe te ko cukalon tokoson gonata ndeway mawɓe ɓe ganduɗa hecci ɗumen ndeway ɓe ganduɗa ɓuuri ɗumen poche walla pochette ndeway ɓe ganduɗa hande ɓuuri ɗumen doole itta koppareje ina totta ɗumen ne wonda e mabɓe e saaha foof goto foof noon ne foti miijade janggo saabu no wirte debbo yo miijo janggo ni gorko ne yo miijo janggo saabu ko wiyete hirande ko janggo ko jamma kono fewjete ko ñalawma yo goto foof waddu hakkille e janggo koye ɗi konngudi guddeten Robintou Diayndeɗi meɗen hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe Ayaw TV tottude wonade janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en e banggal caméra o Mansour Sow alias Thiaté Ibrahima Thiombal